Jam moƴƴo waale mon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe. Hannde ko mawbaare 1 lewru juko hitaande 2023, ina hawri e talaata 14 lewru haaraan hitaande 1445, fergo ɓurɗo ɓurnaaɗo winndere, innateeɗo Allah inne, mo innde Allah innetee, innde mum rewnee heen, yo en ñallu e barke makko. Juulde mawluuda ko ñande naasaande, alkamiisa 28 lewru silto hitaande 2023. Mariam Penda Njaay, debbo mo Ndulumaaji Funeeɓe, o wi, Pulaar wi, so junngo ene e daande, ɗeɗɗere yawtaani. Ndaw ko selli, banndiraaɗo debbo tedduɗo. Natal men hannde teddiniraama denndaangal pelle pulaagu winndere. Kuɗol, Taan Diine Si, sawto, Gelaajo Soh, Koninke Leñol, wallifo, Debbo Ngenndi Si. Ene heedan en to henglo YouTube, ceerno meɗen Amadou Alaji Ly, ɓurɗo nollirde Ndikkiri Joom Moolo. Ɗum noon, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe, yo joom jam waɗan en jam. On njaaraama, banndiraaɓe moƴƴuɓe tedduɓe.